tawiko kuidun wananu Bazer Boutique wati dum gongre gong sahaji ada jodo galle ma kubatle njia hen sambra kusiji salon aji table a manger ji biya wow unkam holne kebrami dum andude Bazer Boutique adini modu ada woni Senegal wala so tawiko Etats-Unis d'Amérique gonda dum non kubri yawde yaciade warfere jokundira e Bazer Boutique gondo ton to Columbus Ohio keba sambra kusiji dingala haynoku wala salon aji dingala haynoku iwdi salon aji ne bayodi iwdi sambra kusiji ne bayolde lalade wido do ko sudam wala ko sudu jom sudam ko fartange bolo woni hen dum non so tawi a yalti a hucciti table a manger di kala ko fawa hen a jogoto appetit sikiala Bazer Boutique ari ko ittude ciadele e de rendoji men ari ko wurlude en aljanna firdausi Bazer Boutique dum non moni di jokundirde mabbe kala numero ji telephone di nani what plus 1 614 817 8050 bandirabe musibe te dubi hedibe gila Bazer Boutique ari ciadele nga sey ren.